Suratu Shams. Ash-Shams, naange. Bismillahir Rahmanir Rahim. Be innde Allah, enɗoowo, kinnotooɗo. Wash-shamsi wa duhaha, e naange e balte maage. Wal qamari idha talaha, e lewru nde tawe tokkake nge. Wan nahari idha jallaha, e nyalooma nde tawe wangini ɗum. Wal layli idha yaghshaha, e jemma nde tawe ɗo maawo ɗum. Was samaa'i wa ma banaha, e asama e ko mahi ka. Wal ardi wa ma tahaha, e leddi e ko weƴƴiti ndi. Wa nafsin wa ma sawwaha, e nafsu e ko foondi ngu. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, nden o longini ngu miilaaki maagu e kulol maagu. Qad aflaha man zakkaha, mo seni ngu haqiqa o tinake. Wa qad khaba man dassaha, e mo wirni ngu haqiqa o rusɓake. Kadhabat Thamudu bi taqwaha, Samudanko'en pewniri be ƴaggaare maɓɓe. Idhin ba'atha ashqaha, nde ɓurɗo ngaabtaraaku maɓɓe ummi. Faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqyaha, nden Nulaaɗo Allah wi'i ɓe, naaqawa Allah e njaram maaga. Fakadhabuhu fa aqaruha fadamdama alayhim rabbuhum bi dhanbihim fasawwaha. Nden ɓe pewni mo, nden ɓe codi nga. Nden Jawmiiɓe ombi dow maɓɓe ngam junuuba maɓɓe, nden o foondi ɗum. Wala yakhafu uqbaha, e o hulataa wattan maajum.